Bab 353 ka Riyadu Salihin, karahatu añagol, tafdilil walidi, ɓurnugol jibinɓe ɓen, ɓurdindingol maɓɓe, ba'du awladihi, yoga e ɓiɓɓe maɓɓe ɓen, ala ba'din e dow yoga, fil hibati ka dokke. Amma ka giggol ɓernde, ɗum ɗon feere ala, ɓurɗo ma ɗoftaade o, ɓurɗo jokkude ko feewi o, ko on ɓurata yiɗude. Kono ka dokke, ɓurdindingol ngol no harmi. An Nu'man bun Bashir radiyallahu anhuma, anna abahu, no ben makko, ata bihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wonde baaba makko ardi e makko haa ka Nelaaɗo. Fa qala, wi'i Nelaaɗo, inni min nahaltu ibni hada, mi okki o ɓiɗɗo an ɗo gulaman maccuɗo go'o, kana li laataniiɗo lan ton maccuɗo an goo ton mi okki mo. Woni seede. Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nelaaɗo maaki ene, a kulla waladika, e denndanangal ɓiɓɓe ma ɓen fof, nahaltahu, a okki on tigi misla hada, sifa ɗum gooto kala hokkaama maccuɗo, maccuɗo, maccuɗo. Fa qala, wi la, oy ko tun mi okki. Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nelaaɗo Allah maaki, awa farji'uhu, awa nattu dokkal ngal nani, firtu, min mi naa mi seede ɗum, mi seeditotaako ɗum e kon ko o woni. Wa fi riwayati, no ari e fillay, fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nelaaɗo maaki, a fa'alta hada bi waladika kullihim, a gerdiri ni ɓiɓɓe ma ɓen fof, mo bee no okka maccuɗo? Qala, o wi la, o wi Nelaaɗo. Qala, Nelaaɗo maaki, awa acce onon, acce, ittaqullah, hule Allah, wa adilu, nunɗe, fi awladikum, hakkunde ɓiɓɓe mon ɓen. Farja abi, on sumati o baaba an yiltiti, faradda tilka sadaqa, o jaɓiti, o yiltiti ngal dokkal on sadaka mo okki lan on few. Koni, ko ɓuri heewde kon ko baabiraaɓe ɓen aawata ngayngu baaba gooto yaagal hakkunde ɓiɓɓe muɗum ɓen. Si a fonni neeniraaɓe ɓen, a fonni ɓiɓɓe ɓen, baaba gooto yaagal waɗata. Ma awa welata waɗinde awa. Wa fi riwayatin, ari e fillay, fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nelaaɗo maaki, ya Bashir, ka yo Bashir, ko ko huuɗaa ɗo? Alaka waladun, ene hiɗa mari ɓiɓɓe goo siwa hada, hara na o ɗo kadi? Qala, wi naam, no mari ɓiɓɓe buy, Nelaaɗo. Qala, ɓe maaki, très bien. A kulluhum, no woodani gooto, a kullahum, e gooto kala maɓɓe, wahabta lahu, a okki on tigi kadi misla hada, sifa ko okkuɗaa o ɗo kon? Qala, wi la, ɗon ko o ɗo tun mi okki. Qala, ɓe maaki, afala tushhiduni idan, wota seedinan fii ɗum ɗon few, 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 few. Fa inni mi la ashhadu ala jawrin. Mi seeditotaako e hoore ooñaare. Mi seeditotaako e hoore ɓoylaare. Mi seeditotaako e hoore anngal nunɗal few. Fi riwayati, no ari e fillay, la tushhidni, wota seedintinam few, ala jawrin, e hoore ooñaare. Wa fi riwayati, no ari e fillay, ashhad, ushhidu. Yaw seedinoya ɗum ɗo, ala hada, e dow ɗum ɗo, ushhidu ala hada, yaw seedintinoya ɗum ɗo, gayri, goɗɗo goo ko hara na min, few few mi seeditotaako ɗum. Summa qala, refti Nelaaɗo maakani mo fay, ayasurruka, ene no hawran ma, no weltine, an yakunu, nde ɓiɓɓe ma hedditiiɓe laatoto, ilayka, faade ma, fil birri, e ɗiggere nde marɗa nden, kala baraaji dewal ko rewɗa Allah, an e maɓɓe, sawa no haray no fota e mum, hara ko on senndoya e dewal ma ngal, ɗiggere ma nde ñande darngal. Qala, wi bala, oy, ko mi rewi Allah kon, ko min jeyi, kamɓe kadi ɓe faala ɓe wakkilo. Qala, ɓe maaki, fala idan, a ta waɗu sifa ɗi piiji ɗo. So wonaa ɗum on senndoya e dewal ma ngal. Ɓa, si tawi woni a jatti haqqe neɗɗo ka aduna ɗo on yaafondira, anndi ko dewal ma ngal ƴettete o jonnoye ñande darngal, anndi on ka fii dewal ma ngal. Muttafaqun alayhi. Hadis on ko fattanaaɗo, musiɓɓe julɓe, faamen ɗi wasiyeeji moƴƴa. Si tawi kala seedinaaɗo ñaaɗi salori no Nelaaɗo warri ƴooni, kala haɗaaɗo acciri no Bashiru kadi acciri ƴooni, haray kon to ooñaare wonata, kon to baaba e gootoyaagal wonata. Welataa fii. Yo Allah ɓeydu en faaminde. Amin. Wallahu a'la wa a'lamu.